Lefol men 18ɓiwol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo. En juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu. Yo jam e kisal ngon e mum biɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahodinɗo. On baraɗo e hisnude jawdi mum ko cahodinɗo. On baraɗo ngam tabitinde neɗɗankagal mum ko cahodinɗo. Hettiyankoɓe amen tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettoɗe. En jetti genotoɗo o e fartange hokki en ngam artude hande jokkude taro deftere professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri sawru gandal. Eɗen ciftina tan fali ndi gaaci belɗi nana toon ɗi ko Mabou Suudu Paté. Hono musidɗo men Haadi Samba Tabakali mo juude guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Sherif Ba mo Cilbe Mban Samba Gural Baba Leñol. Njaranoɗen koye rogere tataɓire deftere nde, debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique. E hello mum 116. Ha joni ko ceernal sernaɓe hono professeur Aboubacry Moussa Lam haalata. O wi ha joni e jamanuji kesi mbiyan debbo tubako koɗo boni wonno. Nde hakkillaji puɗɗi fertude caggal jamma niɓɓo mo jamanu hakkunde, rewɓe kettinako caggal. Won windiyanke goto biyetenoɗo Molière, mo ganduɗa ƴewtintono rendo mum, kala ko fewanimo hen o jalkita ɗum e nder tiyataruji walla mbiyan mogo, holli en no debbo nangirano. On windiyanke ene acciri en defte ɗiɗi, rewɓe anduɓe e duɗal rewɓe. So en goppi ɗum e Farayse mbiyeten ko les femmes savantes et l'école des femmes. E nder ɗen bindanɗe kanko Molière haalata hen ko haala rewɓe janguɓe ha dañi gandal ha heewi e caɗele ɗum addani worɓe mumen. E nder deftere makko rewɓe anduɓe, gorko hen debbo goto naata e secret mawnde sabu debbo mum hewde defte. O wi ko jam dañatake so wona on duppa defte mum accira gandal jomum en hono worɓe. Deftere o jaɓata woppe ko deftere mawnde nde gando grec goto biyetenoɗo Plutarque. Woto cikke noon o jabri nden deftere woppe ko ha debbo o janga hen ɓeyda gandal ala. O wiiri yo nde acce ko ha nde paasire comci makko sabu teddedi mayri. Ɗum ɗo holliri nden debbo fotano jangude ni saka ene daña gandal pongal e ngal worɓe. Rewɓe fuɗɗinoɓe jangi ha dañi gandal, udditi nokkuje ɗo rewɓe e worɓe joom gandal en ene kawra, dokkodira hakkillaji ko tampinanoɓe. Ala fof ko ɓe mbiyatanoka e haala bonka. Won hen mbi ko ɓe ferɓe mbotu. Won hen mbi ala ɓe gondi ko e yorde gite. Ɓurɓe hisde ɓe mbi ko ɓe beyɗi ngala gaynako orɗi jam gorel ene jiilo damɗi no bey darnuɗi ni. E gite worɓe nden, kala debbo jiɗɗo finde e famde aduna ha reppi naati e pelle rewɓe anduɓe, nangirano kono libertani, hay joom galle goto fotano resde ɗum. Ganndo gooto mawɗo biyetenooɗo Montesquieu, kañum holliri e deftere mum wiyeteende Ɓatakeeji Perse, woni e Farayse Les Lettres persanes, ko holno debbo tuubaako ɗaayniranoo haa ɗaayi, naanna e ñaantule e moori ɗi ngannduɗaa ngoɗɗondiraani e gaatuleeje haangaaɓe. Ɗeen geɗe kaawniiɗe e poɗɗe jaleede, Montesquieu rewni ɗumen ko e gite ɗanniyankooɓe ɗiɗo ummiriiɓe leydi Perse, ngari njillu e leyɗeele Europe e nder ɓatakeeji ɗi ɓe mbinndondirannoo, paatuɗe e ko ɓe teskii e ko nanngi ɓe kaawis. Mo ƴeewtindii ɗiin ɓatakeeji fof faamata wonde rewɓe Farayse ndeen mbaanoo kono naskaaɓe ni, sabu yiɗde weltinde pittaali worɓe, alaa fof ko ɓe njaɓataano waɗde. Ɓe heen ƴettannoo ko wayno cengele ni, kaɓɓa e nadorɗe, pawa heen sippuuji keewɗi, haa so a yii joomum en tawata ko ene mbayno hay gooto anndaani. Joomum en ƴuufat les, cewa dow. So ene njaha, wayata kono tiba suudu e jubbudu mum ngarata ni. Heddiiɓe ɓe pawanno moori mumen ko e ko wayno calɗi ni, haa ko ɗum waɗanno heen sahaaji wonaa e damal fof ɓe mbaawi rewde. Moorol towanno faya dow wayno jubudu juba ni walla tiba saak ni. So tooweendi natti welde worɓe, a tinataa no rewɓe kesirta moori mumen haa mema leydi, ɗi laatoo pale coppaaɗe. Hey, ko ɓuri raɓɓiɗde e haala tan, rewɓe mbaanoo e oon jamaanu kono ɓiɓɓe tekke e juuɗe worɓe ni. Nde pirtetee naamndetaake, ko ɓe foolanooɓe tigi, tawde kelle worɓe poɓɓi fof ɓe nduƴƴantuno ɗumen. Nde aduna wayli, jamaanu isinaaji naati, debbo tuubaako yurmanooka. Isinaaji ndeen ko tampere bonde wonnoo toon, wonaano hannde ni. Ndeen fooftaade alaa, ko gila subaka haa hiira yimɓe liggotoo. Rewɓe nde wonnoo ko kañum en e sukaaɓe ɓurnoo famɗude doole, ko kañum en keettintenoo e nokkuuje ɓurɗe yaawde gaañde walla tampinde, te ko njoɓdi mumen ɓurnoo lesɗude. Won wiɗtooɓe heewɓe nannguɓe wonde ko heewi e kaalisaaji lemminaaɗi e oon jamaanu ɓaftaa ko e keeceeje rewɓe e sukaaɓe. Ndeen pelle liggotooɓe keewaani walla ngoodaano boom. Ko ligginoowo waɗi fof ena waawi ɓennude. Heewii rewɓe ɓe masiŋaaji ngaañi gaañanɗe muusɗe walla boom mbari tawa hay mbuubu ɗojjaani. Nde yehi haa liggotooɓe worɓe mbatti haɓeede mbele ma hujjaaji mumen keɓtine, joom isinaaji en mbatti ko junnitaade e rewɓe e sukaaɓe, sabu ɓeen mbaawaano salaade won geɗe. Ɓe ɓeydi harsude ɓoggi maɓɓe e daaɗe mumen. Haa hannde e leydi mbaandi no Farayse, debbo e gorko fotɓe ganndal, liggotooɓe liggey gooto, potaani njoɓdi. Gorko ɓuri njoɓdi. Haaɗaani ɗoon tan, ɓuri fof haawnaade e leyɗeele wiyooɓe ene kolla on laawol to bannge hakkeeji rewɓe, ko kañum en e koye mumen ndokkaani rewɓe mumen hakkeeji mumen haa timmi. Ko ɓe ngarata aɓe mbiya rewɓe ɓaleeɓe yo ndokke palasuuji toowɗi e laamuuji walla ngardine geɗe ɓurɗe waɗde faayiida e leyɗeele mumen, ronkaama yo laato e leyɗeele maɓɓe kamɓe. E leydi mbaandi no Farayse, haa jooni rewɓe ene pamɗi e yimɓe waɗooɓe politik. Wonde heen gooto mawɗo leydi, hay gooto miijaaki ɗum tawo. Amerik ne kadi ko noon, Alamaañ ko noon. Rewɓe jannguɓe haa koye mbi del nani e leyɗeele tuubakooɓe, kono haa jooni ndonki heɓde fodde mumen haa timma. Hay sinno hannde leyɗeele Orop keewɗe ko ponnduɗe rewɓe e worɓe to bannge doosɗe mumen ɓurɗe teskinde, ronkaama yo ɗum siine haa laatoo e fannuuji fof. Haa jooni e ɗeen leyɗeele won worɓe ɓe njaɓataa rewɓe kippa ɗumen tawa ŋuttu ŋuttu, ŋaacce e ŋarɓitte les ngalaa heen. Heewii ɗo rewɓe ardinooɓe worɓe ngeddi walla ittaa, tawa ko ɗee ɗoo caɗeele ngoni yumma o. Deseteeɗo waasa yettoode mum ƴetta nde gorko mum waawaa timmude e gite worɓe. Hannde e renndooji tuubakooɓe, en kaalii ɗum dow seeɗa, debbo ene woɗɗi rokkeede hurum mo jogii e renndooji ɓaleeɓe, hay sinno dey to dow to way kono debbo alaa fof ko jambitta, ko keɓɗo hakkeeji mum fof. Ɗum so en tonngii ko njiiɗen dow ko fof, fotaani haawde sabu ɗum iwi ko ɗo woɗɗi. Jooni noon, ƴeewen debbo Aarabe ne no woori. Debbo Aarabe woɗɗondiraani no feewi e debbo tuubaako, hay sinno dey Lislaam won ko wayli haa heewi e hakkeeji makko. E renndo Aarabeeɓe hanki, debbo ko booranooɗo wonnoo. En njii wonde Grek en ene mberlotonoo e jinnde tigguyon ndewon kon ɓe coklaani. Aarabeeɓe ngoɗɗaano ɗoon sabu kala tiggu debbo mo soklanooko no feewi, ubbetenoo ko ina wuuri. Waɗi noon ko Aarabeeɓe ndeen ko eggooru hoɗooru en, ko joom jawdi en. Ndeke noon debbo ko teddeendi e maɓɓe sabu no Allah tagri ɗum ni, debbo wonaa neɗɗo joom kattanɗe. Tawdi noon jawdi ndariindi aynete, reenete e conngon wuyɓe walla ruggiyankooɓe. Aarabeeɓe ɓurnoo horsinde ko sukaaɓe worɓe. Yanti heen kadi e maɓɓe ko to bannge gorol fof heɓretee. Ndeke noon debbo waawaano teddineede tigi rigi. Aarabeeɓe ngaccatnoo nguura tan ko tigguuji rewɓe coklaaɗi. So tawii galle walla leñol ene ŋakkiraa rewɓe haa yettii e ɗo ɗum ene famɗina ngool doole, sabu rewɓe jibinooɓe keewaani. Woto njejjitee ko debbo jibinta rewɓe e worɓe fof. E oon sahaa, so debbo jibinaama, ubbetaake ene wuuri, jaɓɓetenoo, accee diwa. So suka debbo Aarabe ɓoccitiima e ɗee caɗeele, o naatata ko e goɗɗe, sabu kanko ne ko bannge makko o waɗaa, woni o jillondirtaa e worɓe no debbo Grek ni. So joomum yehii haa yontii, heewi ko yaadu mum ustee, maanaa wonaa ɗo welaa fof yahata. So ene yalta, waddetee ko e gorko ɓadiiɗo ɗum tigi rigi, ɗofta ɗum. So resaama kadi, ndeenka ka ɓura teeŋtude. Joomum muurnete haa terɗe mum ɓurɗe waɗde jarabi fof majja walla boom haa heddoo gite tan. Won e nokkuuji ni ɗo joomum nanndata e muula udda mo alaa yeeso, alaa caggal. To bannge geɗal, debbo Aarabe alaano geɗal e renndo mum, sabu ko worɓe njeyi ɗum. Jeyaaɗo alaa ko waawi jeyde. Debbo ɗo jibinaa ɗo ko baamum jogii yamiroore e mum. So baaba yiyaaka ko mawnum en, miñum en walla ɓiɓɓe mum worɓe. So resaama ko gorko makko jiimi mo e ndaɓɓa, haa joomum maaya ko e njiimaandi worɓe wonata. Debbo Aarabe ronataano, roneteno. Woni so baamum maayi, ko wanndiraaɓe mum worɓe tan ndonata, kañum alaa geɗal. So tawii ko joom galle mum maayi, wattete ko e ndonu worɓe pecca. Debbo Aarabe so reppii, renndii e gorko tawa resaaka walla fergitiima, ko warngo heewnoo ñaaweede e mum. Ko nde diine Lislaam ari, doole e ɗee ɗoo caɗeele koybinaa. Ko ndeen Nelaaɗo, yo jam e kisal ngon e mum, haɓaa haa tigguuji rewɓe natti ubbeede, debbo natti roneede, watti ronde. Aarabeeɓe nanngirnoo debbo kadi ko welamma yitere gorko. Nde worɓe njiɗi weytinde pittaali mumen tigi rigi fof, ko amooɓe e yimooɓe rewɓe ɓe ngaddate. Ko debbo Aarabe waawi muurnaade ko fof, ɓe rewɓe ngaccanno cukuli mumen juutɗi e boowal, ɓalli ɗi kam kaalaaka. Joomum en ene ɓuƴoo, ene nguuroo, ene ndimmbina dote e asaale. Worɓe amanteeɓe ɓe ene luurta gite. Gooto heen fof ene wayno gaybuɗo jiimɗo e tew paynguni. Kala gorko baawnooɗo wonaa e debbo gooto haaɗata, nawliranno rewɓe heewɓe. Ko Lislaam artiri nayo rewɓe gorko waawi jogaade. Ɗum noon nawraani horɓe ɓe ngannduɗaa ñaawaa ko ñaawoore jawdi ndi gorko jeyani hoore mum, ndi o waawi huutoraade no weliraa fof, haa teeŋti noon e leldaade e mo welaa e maɓɓe fof. Ɓeen Aarabeeɓe limooɓe koye mumen e joginooɓe jawdi tigi rigi, hay gooto anndaa ko njoginoo e horɓe waaɓe noon no poti. Hade Lislaam naatde, hay rewɓe rimɓe neɗɗo ene waawi jogaade heen ko hattani fof. Ndeke noon won ko diine o ɓeydani debbo. Ko goonga noon, Quraana ene dagni piggal debbo, ɗum yeddotaako sabu ari ko e simoore faatunde e rewɓe nde e hoore mum, hono simoore nayaɓiire. Kono wullooɓe ene mbiya Lislaam hormaaki rewɓe ɓe ene poti ƴeewde to Lislaam itti rewɓe Aarabeeɓe to. Ubbetenooɓe ene wuuri, so tawii ko ɗum weli baamum, so artiraama haa e piggal, ene waawi wiyeede won ko dañi tigi haa teeŋti noon. So en nduttiima dow seeɗa, en njii holko wiyooɓe ene ndokki debbo geɗal mum haa timmi ɓe ngollotoo rewɓe mumen e golle kaantorinɗe. Ko goonga kadi e simoore mbiɗen nde ko gorko waɗa yeeso debbo. Ɗum ne kadi so ƴeewaama tawetee ko yimɓe alaa fof ɗo poti rip. Alaa e sago wooda ardiiɓe, wooda heedɓe caggal, so wonaa ɗum renndo yuɓɓataa. Ɗo ne kadi so ƴeewtaama tawetee ko dukooɓe ɓe rewɓe mumen ene saɗi ɗo ngardii tawa waɗaani caɗeele. En nduttotaako e ko kaalɗen dow seeɗa ko. So en ƴeewii no Nulaaɗo, yo jam e kisal ngone mum, wondirnoo e rewɓe mum, en tawat wonde omo yurminoo rewɓe te omo teddinoo ɗumen no feewi. Ɗum noon luutondiraani e ko ari e Qur'aana. Won yaaruɓe ni ko yumma ɓiɗɗo foti ɓurde teddinde e baamum sabu tampere oon tampi e makko. Gorko ko ardinaa ko fof, janngo ene jeyaa e ko joomum naamnotoo ɗum gondigal mum hakkunde mum e debbo mum walla rewɓe mum. So tawii ko kiisɗo wonnoo, ɗum ene waawi rewde mo haa naatna mo jeyngol boom. Debbo e gorko gooto heen fof no Alla tagri ɗum, won ko feccaa, won ko haɗaa. Gorko ko yiɗi wonde yumma ko fof waawaa saawde ɓiɗɗo lebbi 9 ruttoo muynina ɗum. Ɗum ko debbo Alla fecci ɗum. Debbo kañum e gorko poti hakkillaaji, kono leƴƴi fof ene kawri wonde so artii e hare, ko gorko ɓuri ɗum waawde, sabu ko kañum rokka doole. Ɗum noon, hettiyankooɓe amen tedduɓe, en njiɗa leppi ɗi tedda haa ɓurta, sabu en dañi musidɓe heewɓe ene ngoyto en. So leppi ɗi teddi, ene adda e mumen caɗeele. Ɗum noon, ko ɗo njoweten, njokken, so Allah jaɓi, e lefol men paangol, hono ngonka rewɓe aarabeeɓe. Salli ala Muhammadu.